ha hoto galle ɓoccitiɗo fuɗɗima reje hente ɓo yen uddi télévision ma portable walla tablette ma sa leeli tawoyam toon mi yiɗa hay hunde daɗami hen saabu ɗum ala ko ɓuri welde o galle ɓoccitiɗo e sal kajja ene wonde Alassane Amina ene furo sukaɓe yo kor te kañum ñalla yota ko resto pari foot walla grand place uji ñalla haalde tan ko wodanani ɗum hande korkane weli kay machallah Allah yarda weli korkane weli weli babo en ko weltima non hande non ko weli tan nam buro ka heda buro ka kaja buro ka heda anni er so kumtari yondi tan ko andata tan bibi hande non ko mi feccere buro hande wona an feccere buro assalamu alaikum Mbakkan jambar. Mawdum ni. Orang celi Jam tan kay. Alhamdulillah. Mawdum ni. Tabarakallah. Mawdum ni. Jambolo masyaallah. Jam bismillah. To woni galel ma? Mawdum ni ma. Bismillah ma. Bismillah ma. Barka jam. Ko jamde wala. Jambolo. Jambolo. Jambolo fat cerni yaw. Imam. Imam. Labbe. Mon yawo mo do. We Alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dulu mata sampai bang. Mana celi. Ada hasil. Ada number. Bismillah. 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 Macam non. Orang celi dong. Jago dah. Jago ala o muru bamma wala hen o muru ma ala o muru bamma babuey wala o ala do mbur wona o nyami chagre ko sam nani o nyaltima kanko yala do mbur mo horani kay wala mo horani kay mi jew fi ndimbe ala wona nafiji ko an nyami ko sam anyami ko sam non nyalawma nyaltima an borbe be so hiri o der nyam to gar yaay nang burma o fada be ngay yumma gayna fewrude to o momon ma hen to ha nina an nyamar ka kornon nga pantuga ba non yaay problème jama mi haali ya jama nda burat ko fayide jara ko jama dum ci jawa dum ko problème ko ta mi to gar nen mi nawma Allah har jodi ta mi dum sa mi num maade pondron ma an hamadal kanangam an sibiri libe do de nyamde gagnaw sino kayda jogonno ron sudo mi wona ni bayra ana do mi jango an ciguda an wiye ngare pawe tufeji walla ngare ndide galle walla biye makrani mi andi sokoy maade mi dabinaki min wi astaghfirullah non non an nyam yana safurla tay tan ko alasan mi wondiri Allah mi wiyata mason ardide nam do ita wattude aduna ko ita watta ko de wona dal sando watta o do ko jom sukudu baleru haydara wasan taw jom sukundu baleru ko diw so ndiyam jom sukundu baleru basal fuddi Bismillah. dari kor kanu Alhamdulillah. Alhamdulillah dia awana kar mi dagal fi ko tagal li mi won kala ira don ala de non mi mu dum ngay wenam bari julbe est-ce que pour sugal mu kor est-ce que jan ko ren kelo wad ko mi buneltu bon ko ko non alla afriya do li e ko ngadda den do en min jiro ima ay jumu mu est-ce que no ko de ko badum no do joni ko alla lu mo en kor ko abdul kaccina julbe donc dum do gadi alla lu ben pour gadan bandirabe julbe est-ce que na jarab bingala ndo ko galwaddu leru ko bingila kala ko neddo wadi ko hore mo do leru ko hay dara fam day kon wi bi hasino tandal mo gol bingila ya herti tandal mo yakkan do ka fara tandal bay ko hay ko anda balay ma fu ala ba non dal dal Sabi non. ha
ala ɗum kay ala yewde ɓingilam ndey ɗum feewi e feewi koye law ɗen barke ɓingilam allah waɗen barke mbaɗɗo waɗe lewru korgo fof wallahi ko mbaɗanɗa ko hoore ma yaji ɓingilam ko mbaɗɗa e lewru korgo ɗo ko wallahi no ala yettude sabu mbaɗanɗa ko hoorema mbaɗanɗa ko yimɓe sabu wonɓe ganduɗa hannde so keeɓi ɗum hay comtare ngala so keeɓi ɗum wallahi ma mbaɗo Allah jarama jarama so Allah jaɓi so mbo wuuri ɗamini ɗum ko cokarnen yo Allah wuurinamo yo Allah wuuri heɗo rek neɗɗo kala kada haala miijo ɗurnoɗa miijo coynoɗa janggo ma a waɗi kam ko itta wattude mbimi e oɗo ko joom sukundu baleeru hay dara wasa jaw ko kalta ko kaldata koye biye oppe wiide aduna seni Allah seni itta watte wona e mo waɗani haydara Allah wattata koɗo waɗa joom sukundu baleeru wasa ko gila waɗa sukundu baleeru somi mbiyamani mbiyan ɓeɗo ɓalejo wasani sukundu baleeru sa liggaki o aɗa daña ala woto ƴewamaɗa wayno ƴeewo lewru ni kono mbimi subhana ko kadi Khadijatu argaye eyyi mbo sikki a yii kono garnoɗo o eyyi wonko addi ɗon eyyi o wasi lowtinayi nogas eyyi kono noon o wiɓe jama o jeeyi enani o wiɓe jama o jeeyi ɗum ɗon noon somi yii juulel sani jaɓi oɓe nawna halis o na mimi jungo ngo i babgal ane ane na ke do bale gallo no wayni i jonon babgal e sa wudna nyoga ndira no dum der mulo te gallo sola gallo ni sola do ni i babgal no watte na ene an Khadija kam so ya Khadija tan furi non ko kais jama wadde nawin jama kono kadi wasa kadi wodo bidda ke ala babgal do wona barlade nde bolo 12 o e la mois de ramadan aɗa ñama cagri ñalaw ɗo noon min doltumo gohle galle ko min ɗumine da tokara yaay mo jarta kafe ciggi walla neskafe jarta non haala tan jammay ñalo kam so Allah jaɓi min ma tan nanate e legal ngal hedda hoddani e fasira yo naniti min de dadam nde taw hande a domdani ko maka dadam nde no nantende galle o mbimi hol tuuba ko gotol ko min duyi ɗum you.